tawi pulaar maayi majji sikki ala fulɓe jaarata non merci également à Goral en beltinima aussi dendagal arde ɗo hande ɗe yimɓe ɓeɗone lawol ɓe gara e fuɗɗiɗo arde ɗe on bismama Goodal wi on jarama on beltanama on jaɓɓama kono kadi on teddinama Amsatou Ly artoy ɗo e haala mum haalande en holko woni Goodal holko ɓe golli kono kadi holko addi lefol ngay caggal ne bismiɗen hilifaɓe jooɗiɓe ɗo e mbaadi kuftidin caggal nde calminɗen juuriɗen dendagal bandiraɓe notitiɓe e oɗo kikiɗo mawɗo e nder tarikh Goodal sabu imade ɗum e nder duuɓi capanɗe nayyi dande leñol hita duuɓi ɗiɗi fof no fiila lefol hikka lefol ngol hayso tawi ko yimɓe sappo e ɗiɗo e nder mumen ko heen yaltina cuɓaɗo o yo fiila lefol ngay ina anda gaga handude heen le prétexte walla le contexte duuɓi capanɗe nayyi dande leñol ina jari filde Baba Maal lefol mbarodi woni lefol ngay golle men ko ni jugori lelaraade so weeli Allah ma en dokku imam joni joni waɗa duwaw so yawti dokken gardiɗo IPD woni oɗo galle mo garɗen e mum taw ko galle men ko galle professeur uji ɓe ganduɗa ɓe ko ɓuuri ko hene hewde jeeya ko Fouta koye leñol fulɓe jeeya ndendi mbaɗi oɗo galle guila 1991 faade hannde ma en dokku Abdoulaye Sy kam woni directeur o konngol ɗum ɗo so yawti payeten ko e dokkirgol jeenaji noon ina waɗi e fannuji tati fannu gadano o ko ɓen handunoɓe fiilede lefol ngay ngari caggal Elage Baba Maal yogo e maɓɓe nan ɗo ma dokke attestation kollirowo darde mumen ma en ngaro e inde maɓɓe so ɗum yawti paaɗen koye attestation à titre posthume woni won jagge mawɗe dande leñol darinoɓe ɗo dardi e Elage Baba Maal ɓen ɗo nattiɗo wonde hannde tato e maɓɓe fedde nde ina waɗani ɗum attestation ngaji à titre posthume ina jeeya heen Mansour Seck ɓiyi ko Baba Maal Seck nan ɗo jooɗi ina jeeya heen Mama Abou Gaye ina jeeya heen Mbassou Niang kamɓe fof ɓesguji maɓɓe nanɗo e nokku o so ɗum yawti fedde Goodal ina waɗa attestation ngaji ɗiɗi faade e parrain o e marraine o so ɗum yawti noon ko orchestre dande leñol jeegomo cuɓa heen mone maɓɓe fof Goodal waɗani ɗum tissu kañum ne totta ɗumen so ɗum yawti noon ɓen ɗon jeegom ko décoration Baba Maal noon ina waɗi kadi hannde goɗɗum kesum nattuɗum heen ko gaga tan ko wona ñantude Elage Baba Maal gueɗe ɗe so weeli Allah ko ni jogori yaarude joni noon eɗen totta imam Tall imam Ceerno Makki waɗana en duwaw puɗɗoɗen golle ɗe a jarama imam Tall joni noon dokkoten ko gardiɗo galle oɗo galle IPD hono Abdoulaye Sy e o waɗa o bismo on e galle o o hollo on kadi galle o waɗa men ɗum présenté andinde on kadi galle o ko galle mon directeur bisimilla assalamu aleykum bandiraɓe mi salmini on ceerno hamme mataw ko teddugal tan mais mbiɗa wawno wasa ƴettude konngol garɗon koye galle moɗon on bismetake e nder galle moɗon min salmini bandiraɓe wonɓe ɗo ɓe fof hay goto mi yejjitani ceerno min calminima min juurimama min ñaguimama duwaw anduɓe meɗen nanɗo hen professeur Abdoul Malal Diop en nalankoɓe meɗen nanɗo hen Adi Gadio en windoɓe nanɗo hen ma nièce Djinda Deme nanɗo hen la grande Oummi Sy nanɗo hen ɗannotoɓe meɗen
Mamadou Demen Binte Diayen ɓe fof nan ɗo hen onon fof on calminama donc yontaɓe Fouta fof nan ɗo hen donc onon bandiraɓe mi salmini on mi juutata hen ko mbatton ɗo ko ene foti waɗede mawninde neɗɗo gonga ko Allah mawninta mais yimɓe aussi ne mbawi mawninde baba ken mawnini ɗum mawni ken mawninani mo mawni mais ko devoir meɗen à chaque fois jooɗoɗen mawninon mo kollen mo koye meɗen no jeeya kollen mo koko kanko woni enen ɗum ɗo ne foti waɗede toujours hande ko baba janggo waɗe woɗɓe pour hollude ko joguiɗen ko mbawɗen ko nanaten donc bandiraɓe on jarama mi watta présenté IPD Jarani ko école mo ganduɗa ko min e sehilaɓam komin jeegomo min mbaɗi créé école o ko en 1991 hikka min mbaɗata célébrer le 35e anniversaire emin jaaha emin dara emin perguito emin jaaha ha Allah waɗi hamin keeɓi ɗo henna sinno ko saga men hande min jiya sukaɓe yiɗɓe wadde ko wayni ko way Fouta min balla ɗum min darne ɗum par ce que min hankadi min puɗɗima mawnude min ngala doole sembe pour yaade ha Fouta min mbaɗa ko wayni hande mais ko min dañi sukaɓe dariɓe yiɗɓe emin mbawi wallide ɗumen mbaɗa ko wayni henna eɗen gandi ko ɓuuri hewde manifestation mbaɗanɗe ɗen ɗum koto centre Amadou Malick Gaye eɗen jetta ardiɓe centre o Fatimata Sy ko gote mabɓe nanɗo hikka noon kadi mbiɗen yo en ɓeydo ɗum yajnude kadi garɗen ɗo e oɗo nokku noon ɓe mbi kala ko yoɓeteno tawde ko onon tawde ko minen tawde ko dande leñol tawde ko Baba Maal min jaafima on kala ko yoɓate ɗum noon eɓe jeeri fof andi kel Allah jarama on jarama so en jawti paɗen koye gardiɗo godal Habsatou Ly o artana en e subgo ngo o artana en e haalde godal haysino koye tongol Bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala rasulillah wa habibina wa nabiyina Muhammad rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli bandiraɓe tedduɓe horsuɓe jam ñande e moom on calminama calminade tiiɗi ɗo juulɗo salminde juulɗo ballo e kongol assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh on jettama ha no feewi e jabde on nowtitade e noddandu godal e o kikkiɗa hande ene hawri e 19 lewru yankoma hitande ujunaji ɗiɗi nogas joyi godal noon no helɓere nde firtata ko goomu darani mo leñol goomu wusosa koye hitande ujunaji ɗiɗi e 14 taw e gudilla kala ko fayti e banggue jangde to banggue heɓɓe kono kadi koko goomu teddinowo ɓiɓɓe leñol mum ha tengti e ɓen ɓe ganduɗa koɓe dariɓe darde tilde gam ɓamtare leñol mum godal noon ina rentini windiyankoɓe jaydiyankoɓe julaɓe golloɓe e laamu jannginoɓe taw kadi ko haralleɓe e fannuji surtout fedde godal ina tambi ɗum mawɓe ɓe ganduɗa jiyande mumen ina laaɓi eɓe gondi e hakkillaji celiɗi taw kadi ko firtu eɓe duusa sukaɓe e laaɓi ɓamtare woni anni e fedde nde ko suttude timma leñol ngol ha heɓto kamo ɓamtare fedde nde ina aadori kala duuɓi ɗiɗi fiide ko wiyete lefol ngay lefol ngay noon ko ɗum tiitone nde godal heerori ngam luftude teddugal gollande fulaaɗo tii taw eɓe jeeyi leñol ngol jawdi man doole man haa e warñande man e nde hitande noon fedde nde suɓi ko mbarodi e nder ɗen mbarode dende leñol fulaaɗo woni El Hadj Baba man nde suɓɗo o waɗata tampere waɗaani woɗen ɓuri kadi yiya min jaɓi tan ko fowru wino ko gonga woodani kala ko yimɓe nanodiri ɓe tabatini ɗum ko ɗum tan woni gonga yimɓe ɓe fof kawri e nde hitande
e mbuññam alaa mo haalti e o kikiiɗo so wonaa gorko mo Towoyro Radial kanko woni jaadigel Oumar Diagne e Mansour Dina Seck kanko woni gorko cuutuɗo hoddere Pulaar e ndeer windere o faggani en teddungal no huru ɓe henne mbiyamo l'intellectuel de la musique sénégalaise o inna o wiya El Hadj Baba Diop o yettama Baba Mal mo duwaɓo Cheikh Oumar Foutiyou rewi en dejjitani nde tawno o siftini en e kala saha ko jimol tara addani jinnaɗo mo gorko lokkudemo yamiroo ngam o wona jimowo ɗum noon koye barke Cheikh Oumar ko ɗin gilli ni hakkude Baba Mal e galle Cheikh Oumar addani en teddindirde oɗo kikiiɗo goto e ɓesgu Cheikh Oumar Foutiyou woni ceerno makki Seydou Moutaga Amadou Moutaga Cheikh Oumar ceerno makki min jettima e jaɓande min mbattedugal kala mo wi Baba Mal ma wi gorko teddinɗo rewo ina feeña e jimɗi makko kala saha gila e ɗo yimanno buyen ɗon ko rewɓe Fuuta keeroli so jeeri men noddi rewɓe Fuuta notima so waalo men noddi rewɓe Fuuta notima ɓeɓe ƴetti hokkuji ɓe ndewa e worɓe ɓe tiino dow jeeri ɓeɓe ƴetti luuɗe ɓe ndewa e worɓe ɓe tiino nder waalo ɓe ñalla yaade e ngennaani haade ɗo wiyatno femme de mon pays femme du monde et femme d'Afrique tu es la sortie le soleil tu es la vie haade jimɗi makko goɗɗi ɗi o tindinta omo sittira rewɓe kadi fodde mumen tiiɗede koye mumen sabu ko kañumen goni leñol ko kañumen goni hurum leñol ko ɗum saabi o kikiiɗo wawatano wasde dañde yummiraɗo ɗum addani en teddinirde oɗo kikiiɗa ɓi yimɓe sehil makko gila hay hunde woodani Allah waɗi kadi sababu ari yetti hen woni joom suudu miñim sehil makko on woni madame Dia Aïcha Diallo joom suudu men wonɗinimanta kala juma wadde en paami ɓeɗo ɗiɗo teddiniraɓe o kikiiɗo fof koɓe joman gueɗal en e joom kikiiɗo wona jawdi kono ko ɗum fotti wona ɗum kadi Pulaar ene wiya Allah juumata ko ɗum gonga sabu nde wiiɗo fiilde Baba Mal lefol nde yaltata en gaccano hakkillaji men wonde ko hiɗɗo tiɗɗal dande leñol dañata duuɓi 40 wadde ɗum wonani godal fiyande woɗɗere nde colli tati Pulaar ene wiya ko ɗum arsuka bañoo fiilde Baba Mal lefol teddungal waɗa ɗum e sahaa nde diɗɗal dande leñol mawninto duuɓi mum 40 wadde de godal fii e ɗumri en jetti bandiraɓe ɓe fof e arde ɓe tawtorede oɗo kikiiɗo mo ndenduɗen enen kala on jafnama no feewi e kala caɗele ɗe mbawɗon dañde e laawol ummade ha ara ɗo on jafnama kadi en mbawata mataw sinno ko sago wonno goto kala en gardat micro haali mum gakken ɗum haala ko yiɗi ko haalde sababude eɗen gandi leñol ngol fof ina yiɗi Baba Mal goto e men fof kadi ina joddi e makko subaka walla kikiiɗo walla haymo feera yiidem wonko o golli e gurdam mum ko waɗi ɗum fayida hayso tawi meeɗa yiide mum koye jilɗi makko tan ɗum noon wadde en jafnima bandiraɓe ɓe ha no feewi e on banggue on mbiyama bisimilla moon assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh a jarama sokhna Hamsatou Ly horejo godal so yawti dokkaten konngol ko la marraine Aïcha Diallo kañum ni hayso koye hojomaji ɗiɗi yettino konngol mum e on saha jawten e parrain o Aïcha Diallo bisimilla goomu darani leñol Pulaar woni godal assalamu aleykum chers invités assalamu aleykum diɗɗal dande leñol et gardugol notre père, notre bien-aimé El Hadj Baba Mal. Mi salmini assistance ko fof no fotirno mi jarno kadi délégation mo ganduɗa mbaɗa arde muɗum e gardugol baba jibinɗo mi omon ɗo e salon mi salminimo
mbaɗa ƴetta konngol e weltaare mawde weltaare nde ko woni goodal d' abord wonɓe heen ɓe ko yimɓe ɓe ngannduɗaa amin jogudi relation ngaji moƴƴi wonto min ndenndi to wonaa e goodal amin ndenndi e pelle keewɗe e tawno tan mbiɓe heen ɓe aɓe darani leñol ngol no feewi ɗum noon wadde mbaɗa waɗaɓe remercier mbaɗa waɗaɓe félicité e gardugol la présidente madame Hamsatou Ly une sœur une amie jaadiiɗo et aussi ko une femme battante parce que darde Hamsatou wonaa tan e goodal no darre golle makko ko noon darre pelle hee wadde ko debbo dariiɗo mbaɗa noon mo kelle c'est vraiment une femme à féliciter ko heddi ko weltaare mawde mbiɗon oɗon piila ko lefol mbaroodi lefol ngayi on piili mbaroodi tigi e l'âge Baba Mal ko mbaroodi e nder leñol Pulaar ko mbaroodi e nder Sénégal mbaroodi e nder Afrique haa ko ngannduɗaa e boode Sénégal to wawi wonde fof hay ko leyɗel tubakoɓe kanko wona mbaroodi tan e nder men Baba wonto nawi men wonto nawi fina tawa fulɓe à travers ces chansons Baba itti yawaare Baba waɗi sensibilisé nder jindi makko waɗi éduqué o findini o fammini et alhamdulillah aussi dañi artiste plein comme Baba Mal par ce que neɗɗo no wawi jogade talent jogor don taw ala moral hay jikku Baba ala ko wattete hen ñan hen o waɗi célébré ses 40 ans dande leñol 40 ans dande leñol noon wona balɗe capannayyi ko carrière mo ganduɗa carrière waɗani tâche hay e 40 ans makko dande leñol e ouverture makko kala keɗiɗo watti hen hakkille hay ñan hen o fompanimen gonɗi ɗi goynoɗen e jonte ɓennuɗi wadde Baba il est toujours là pour nous ko wona ɗum ko en 2021 tant Covid-19 min jaadanno e makko fedde ene wiye Fouta men janngo fedde nde ko kanko tampino ɗum o neli amen e nder Fouta gure 37 village yomin juuro sernaɓe min duysa sukaɓe almoɓe ɓe ngam riwde ɗon ɗon ref boros min juurima 37 ceerno kala ceerno momin ngari e gure ɗe ngannduɗa hay wuro woto jiiɗade wuro wongo bizarrement konngol ko gotol ɓe mbiyata men Baba Mal o wali cuuɗiɗo e naalankaka effectivement c'est vrai par ce que min wonko gandumi hen mi yeehi juuroyaade Cheikh Tidiane nde garmi e rawde makko mbimomi yo Allah jurnan amen Baba Mal balɗe muɗum to min jeeyi fo yomin jiimo to min jeeyi fo yomin nanmo jaltumi rawde o natmi restaurant o mi tawani ɗon sénégalais mi tawani ɗon halpulaare ko safalɓe wolɓe tawi ɗon arabe nde natmi restaurant o nde tawmi ko morsoe Baba Mal ceerno Saydou Nour Ba ene yimayde restaurant min wonno e miñam omo wawi min settade wadde Baba Mal so wiyama ko waɗi min mi yettata ɗum wonko Allah waɗi e makko wona tan talent musique ko yanti hen ko min c'est un repère so tawi lefol gayi hande ne fiile Baba Mal goodal waɗi kam yumma yakke o waɗi taalu Cheikh Oumar je le salue passage de parrain ceerno Saydou Makki Tall waɗi koko haani Baba ko babam caggal Baba ko kanko mbiyanmi rewni hen Baba goɗɗo haɗa yimtude goɗɗo c'est un repère c'est un guide mi jangge wonko heewi gila mi suwa hay totteɓe micro wadde wonko jangini wonko fammini Baba Allah jarama a jarama makko wona gandal makko wona ngalu makko ala ko wondemo galle mo ganduɗa o kamɓe fof koɓe ɓiɓɓe Baba Mal wonande sukaɓe ɓe joni noon paɗen koye galle Cheikh Oumarul Foutiyou eɗen ɗo ko ceerno Makki Seydou Mountaga Ahmadou Mountaga Cheikh Oumar Konngol bisimilla تواضعنا عن هجنة واستكانة وقام بأمر الله دون خيانة فأدناه محفوفا بعز ديانة دنو واصطفاء لا دنو ومكانة ولا
مضى ثم لا يأتي شبيه محمد فصلوا على هذا الحبيب المصمد صلاة وتسليم على قبر أحمد من الله لا يحصيهم العقل والمحصي اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا وقرة عيننا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. bandiraɓe fuutankoɓe on calminama salminandu l'islam on mbiyama assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ko adi fof ko présentude délégation mo ganduɗa kamɓe tuusi en ene jeeya hen mawɗo délégation o woni alhaji mouhammad moussa ly tanu alhaji mamadou moussa ly dariniɓe ɗo seeramɓe Fuuta e woniyaɓe ɓe fof. ene jeeya e délégation hono gorgol men sohna adama aissé Ly darniɗo ɗo sohnaɓe Fuuta fof. ene jeeya e délégation o kadi ceerno alhaji mouhammad moussa Ly mo ceerno muntaka darniɗo ɗo kala mantowo annabi. ene jeeya e délégation o ceerno alhasan ndiaye Ly darniɗo ɗo kala janguinoɓe seeramɓe Fuuta. ene jeeya e délégation Oumar Sall mo ganduɗa darniɗo ko sandaji Fuuta fof. waɗimi haalde délégation o e oɗo fannu ɓeɗo fof hande ngari ko luttude baaba man moƴƴere e teddugal. emin jetta fedde godal e suɓade min wonde parrain événement oɗo nde ɗum waɗi min jihi to ceerno madani khadimul hadratil umariya min kalanimo o wi godal wi ene teddina tedduɗo Fuuta wi ene yiɗi galle tedduɓe Fuuta tawtore ndaw ko haani. o wi noon sa yihi jettanami Allah jettanami kadi baaba. o haali ko haali ko haali o waddi hen ko waddi hen mbimo mi nani baaba maɗa yalta sohnaɓe ɓe mbi an de min nani ka baɗa to parene ñalawma mo baaba ma fiilete mbimi eyi ko goonga. ɓe mbi sa yihi jettanami nelal mbimi inchallah. jaami pottumi e annuɓe sandaji ɓe mbi an de min nani ka jahowo mbimi ko goonga. ko ɓe mbi sa yihi jettanami nelal. jaami haa paandimi mawɓe Fuuta kongi hakkillam ɓe mbimi ande a waynaki ka jahoto baaba man mbimi ko goonga. ɓe mbi sa yi jettinamin nelal. mbimi ijam min kam cikkannomi koye artiste paami walla koye waliyu paami.
ɗeɗo fof goto maɓɓe fof nan wiye jettananami nelal jettananami nelal jettananami nelal wadde ko maren o haali fuɗɗima gomɗinde ɗum de wali yo cuuɗiɗo mo fuɗɗima ɗum gomɗinde galle Cheikh Oumar fof no yetta baba man khadimul hadra Ceerno Madani o wi sa yihi min ngala ko ɓuri Cheikh Oumar min ngala ko ɓuri Cheikh Tidiane min ngala ko ɓuri annabi sallallahu alayhi wa sallam min ngala ko ɓuri Allah min ƴetti deftere mo Cheikh Oumar watno no wiye safinatu saada sa yi ko wana kam ɗum e juuɗe baba man mbiyama ko galle Cheikh Oumar fof tottimon deftere nde alhaji baba man den o wi Cheikh Oumar wi hayati wa zikri zikru zil majdi ahmadi e nder deftere nde waari o wi gurdamam fof e martabam fof ko jangtogol ko mantude ko yimde annabi sallallahu alayhi wa sallam wadde min ngala ko ɓuri ɗum somin joginoo ko ɓuri ɗum galle Cheikh Oumar tottu ɗum baba mal sabu ko waɗani fuutankoɓe fof sohnaɓe Fuuta yummiraɓe men mbi en minen de miɗen jinno kadi jettinanamin nelal amen hono sohna Mariam Bocar Baba Haran o wi sa yihi minen ne min ngala ko ɓuri Cheikh Oumar emin ƴetta tawassul mo Cheikh Oumar watno duwawo mo Cheikh Oumar watno hade mo fuɗɗade golle makko e jihad o waɗi duwawo o yi annabi sallallahu alayhi wa sallam wiimo ñaago dokkeɗa namdo totteɗa o wi noon wadde duwawo o maɗa yiɗi sa yihi e inde rewɓe sohnaɓe fuutankoɓe fof tottana kam ɗum alhaji baba man godal ñakoɗon min de godal e hoorejo ñakoɗon min mbiɗen gandi remise des prix ɗi wona joni kono ko fulsata wadde ko ɗum wonno ɗenele ɗini heddi noon nelaɗe wonɗe ɗe seeramɓe Fuuta waliyaɓe Fuuta almuɓe Fuuta sandaji Fuuta ɓeɗo fof kadi jotti kam nela ɗum waɗi ɗon kawami mbimi min dokkami ko minitaji sappo ɗeɗo nela fof mbawa wonde hen tonguɗen ɗum mbaɗɗen ɗum jimol faade e ɗeɗo nele sabu ɓe mbi nelal ko bakkat mbiɗen fuutanke naftu ko Allah rokki en fuutanke naftu ko Allah rokki e rendo ma fuutanke naftu ko Allah rokki e rendo ma soko jimɗima soko gande ma e siyasa mum ren diine ma ren teddungal mo tawruɗa jinnaɓe moƴƴuɓe Fuuta men kañe ɓesgu mum yo Allah yoɓ on jimɗo seeramɓe amen humaniɓe diine e ɓurɗi tiidde e ɓoggi mum on jimɗo moƴƴuɓe Fuuta fof beele heddito jikkoji moƴƴi e ciimti rendo e hanki mum on jimɗo moƴƴuɓe mawɓe tedduɓe leydi men hono Ceerno Silman taƴɗo horma e bewre mum Almami Abdoul faaro Fuuta e julɓe fof Jawanɗo Abdoul
gando Fuuta e bindi mum on jimɗo diine e gilli annabi faabo men on jimɗo seyku e ɓiɓɓe seyku e lomto mum Alhaji Seydou Nourou Tall kañe ɓiɓɓe mum hono Muntaga denowo Fuuta e gonki mum kadi moƴƴo Moussa koɗɗo daara a ɓeytini Alhaji Mamadou gando Allah e sirru mum seramɓe Fuuta e gooto gooto a limtini ha yimɓe anda ko Fuuta mofti e kanŋe mum jaarima koye sandaji Fuuta e ɓeytogol ngol ɓeytuɗa mawninde diine e yimɓe mum waliyaɓe Fuuta mo Allah barkini leydi mum nduwanima ma jaarowo annabiyu e yimɓe mum taraji seyku e jangtogol golleji ɗi ina ngowi ɗemgal ngol leñol kañe dande mum dartol hayatumo seykuna Fuutiyu men lolli ñalawma bisantanere e kolli mum serifaɓe men seramɓe men waliyaɓe men fof beltani o gorko ganduɗo iwdi mum bammal yimiɓe wonɓe Allah e ñembugol ɓe jambareɓe saliɓe jasre e leƴƴi mum Alhaji Baba e inde Fuuta e ɓiɓɓe mum jabteddungal ngol ngal Fuuta fiiɗi e goomu mum yo Allah ɓuuɓan mbeeluma Mansour Seck yo Allah watmo defaare seyku e yimɓe mum yo Allah jeyne e mantunoɓe Muhammadan salla alayhi laahu wonduɓe e ɓesgu mum assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh on ɓurɗi mawlude to dowlaji dentuɗe Amérique ko ingénieur ɗo woni ɗo ɗum noon a jarama e gonɗon hello ngo kollirɗa to yiɗi yankagal ngal e fannuji fof a jarama e ko gurtinɗa en ɗam hayo Baba délégation mabɓe nanɗo eɗen mbiyaɓe bisimilla mboɗo sikki ko Sicile Ba foti ardade ɗum CIJP e gardugol Amadou Baro Ba bisimilla ceerno Harouna mi yima aɗan tummini kono mi yima Mbunka Bambara Dugar kañum en Ndukura mbe sikki délégation o mi yiiɗo Amadou Bayal Sow e Malade Oumar Ba bandiraɗo men séréer kadi Mbacké Sène nanɗo eɗen mbiyamo bisimilla so Elhaji Mal are naddi ko kanko e goɗɗo bismoto ɗum fewdana ɗum pare amen fewnu ɗum pewndal wona partenaire mo ganduɗa o ko namdateɗo wongaluji walla koppareje ko ñootankari manamo juɗankari tew aussi waɗan amen ko fate stylisme ko ɗum ɗo min mbiyata partenariat woni fof ɗo heedi waɗa hen junggo mum mataw won ko jiyani ɗo ko Alhaji Boubacar Ba en fonno feñde e ngol ɗo lefol en jiyanimo Mamadou Alassane Ly omo fonno wadde témoignage physique kono kankon de o arani mo sikki Mamadou Alassane Ly arani joni jawteten ko e deuxième phase ko fati e les décoration to banggue décoration noon wonɓe ganduɗa ɓe ina kanduno e lefol ngayi suɓanoɓe wawnoɓe suɓede eɗo Baba Mal suɓa ɗo hande kono noon no mbiruɗen ni to banggue sappo e ɗiɗi ɓe jury o no jooɗi nde taƴi ina sernda ha Baba Mal feeñi hawri kadi e contexte o e prétexte o no mbiruɗen ni les 40 ans de Dande Leñol joni o diplôme aji ɗi foof nan ɗon président jaltina diplôme Aboubacry Moussa Lam professeur Baba Mal rokkataɓe kamɓe foof diplôme aji mabɓe attestation aji mabɓe jaafoɗon Aboubacry Moussa Lam professeur fobbonen mo kel min professeur Mamadou Ndiaye mo UCAD kala dewɗo UCAD jannguɗo Pulaar ko kanko jannginanno Pulaar to université Cheikh Anta Diop omo jeyno e ɓen ɗon suɓanoɓe godal wi yoɓe mbaɗen yo waɗani attestation de reconnaissance darde makko eyyi may gartu hen soto eyyi o fi kanko ne deftere Pulaar a jarama no feewi professeur Bacca Ba windiyanke mawɗo belɗo kuɗol kankon ne omo wiye bisimilla diplôme makko attestation makko rokkatamo ɗum ko Elhaji Baba Mal eɗen ciftina wonande wonɓe ɓeɗo Baba Mal ina jogde mon aadi
onon e dande leñol to just for you ɗum noon ko les grandes dames walla les grands hommes sabu ko dîner de gala 50 000 francs woni entrée o kono janngo e mum toon to arène national Pikine Technopole toon ko entrée gratuit yimɓe fof yo ngar naata ngandina capanɗe nayi dande leñol kaala holi gonɗo Baba Maal ngandinamo kadi leñol ngol nani caggal makko nani yeeso makko nani sawno makko a jarama e nder ɓen ɗon tottoteɓe jeenaji ha joni Mamadou Amadou Ly mo arrête keɓɗo prix to Chine Hong Kong prix o wiyete ko yidan woni ɓurɗo wawde darade e jangde e nder aduna o omo jeeya hen aduna o fof heptinimo o suɓa kanko woni Afrique de l'Ouest najo gadano dañde oɗon prix hawriti gila ko adi ɗum godal ina waɗannomo attestation saabu omo jeyno e sappo e ɗiɗo yaaɓe final pour heɓde lefol ngayi ɗum noon hawriti yooɗi moƴƴi feewi colonel a jarama colonel Diallo min jiyimo e garangal ma e darde ma e tinnare ma yo Allah yoɓe moƴƴere goɗɗo o ko Raki Noël Wan to banggue rewɓe omo jeeya e cuɓaɗo saabu jingguere makko nder jingguere nde o jinganta leñol ngol taw hay goto yiyata hay goto tawetaki ko kanko handi kankonne e nder ndiɗo jeenaji hade debbo goɗɗo arde mi ɓila ɗon gorko Abda won kañum woni directeur Amani TV o golloto ko de Trust Africa kanko jogui communication mabɓe ko dusɗo dande leñol balluɗo Baba Maal ko partenaire koye on fanno kankone o tottate oɗo attestation e juuɗe élage Baba Maal rewi hen ko Hafsatou Deme lollirɗo Jinda Deme goto e rewɓe windiyankoɓe e nder leñol men bindowo e ɗemgal Pulaar mo janngani ɗemgal gongal godal wi omo handuno e lefol ngayi wona hande mo heɓ attestation ko adi hade ko juuɗa ɓendude goɗɗo o ko teskede wonde wona renaissance culturelle peeñɗo e nder ɗemgal ngal woni ko wiyete to banggue cinéma to banggue télévision ko wiyete Pulagu TV wonko addi hen godal tawde teskoto ko gollantoɓe leñol ngol teskimo Djiby Oldou Ba darnuɗo Pulagu TV waɗanemo attestation Djiby Oldou Ba ɓe sirel lumbel laana Abou Djouba de so wonno ɗo ma fiyannomo dande joni noon ko la grande diva la Sharif ko Chérif ko min tan suusi wiidemo jinni Diatta jinneji Diatta e lappol aali Ramata Sy styliste gadiɗo namnude internet ɗo e nder leydi Sénégal e leydi sakkana haɓata banggue politique ha ɗum firta ko kanko jeeyi seedan fa ko cakkitima ina waɗi seedanteje 4 goɗɗe ɗen ɗon ko gollotonoɓe e dande leñol nattuɓe yiyeede ɗo hannde woni koɓe mbiyata à titre posthume ɓen ɗon ina dokke seedan fabuji men ina jeeya hen Mansour Dine Seck ɓi ko biyeteɗo Baba Maal Seck nene men Ramata Seck wona kalɗo cellal kono Baba Maal Seck ɗum yoni fimde gontigo e guurdigo ko oɗo Mansour Seck inniri Baba Maal ko kanko ari Baba Maal kañum e Talla Faye no wawi wadde rejoindre Baba Maal à titre posthume Talla Faye Baba Maal pour tottudemo Talla Faye no wawi wadde rejoindre Baba Maal mone men fof ɗo woni ɗo yo fiɓe ɓerde mum ñagono Mansour Dine Seck
Mbasu Ñang Mamma Gay Abu kanko e wodɓe ɓe ganduɗa ɓe ko toñalo en e wodɓe yo Allah yurmoɓe yaafoɓe rewi hen ko Mbasu Ñang Mbasu makko sabu tala wata ya ɓeɗo fof c'est symbolique ɓeɗo fof a darata dartoɗa e Baba Mal tottaɓe à titre posthume ko Elage Kane Diallo Tokoro Kane Diallo mo artoyɗo fonno ko wonde bettere sabu ko kanko nannoy to Baba Mal kono hade nden hade makko yimoyde Kane Diallo ari jaɓande Mbasu Ñang ɗum noon ko o yiro o yaro ko jinneji Diatar ko lappol ummade Podor jamma faade Diatar ko kewi ko noon ko aali Ramata Simtani en ɗum o guede ko hunde mawde hewde sanne yo Allah yurmoɓe yaafoɓe ɓe jaahi Rasulullah soɓe gonna hande soɓe gonno ɗo hande ɓe dardote emen omo ardi e Ibrahima Ñang jafo ɗon ɓe waɗani ɗum présenté tataɓijo o ko Mamma Abou Gaye Mamma Abou Gaye yo Allah yurmo ɗum yaafo ɗum ɓesgu makko so tawi nanɗo ina wawi arde heɓa seedam faago ngu Mamma Gaye o arani e inem eyyi woni dungel tan Seydi Gaye les deux mare ji Makki Saydou Muntuga Ahmadou Muntuga Cheikh Oumarul Foutiyou godal ne wima yi darne ma yi golle ma yi duwaw ma yi fofof ma yo Allah yoɓe moƴƴere ɓe dokkuma nguɗo seedam faago e cadeau ka ma cadeau ma waɗe rokkere cadeau ji inchallah Madame la Présidente mani wadde way am samba joddirani e malik ne jang marade ko kondo dangu jigen mamati wal ala samba joddirani e malik ne jang marade ko kondo dangu jigen mamati wal sindi wiyata so umar wadde sene waɗe dekkore daranaji mo leñol ngol Elage Baba Gaye Siri ƴettuɗi teddugal leñol ngol honno maɗum tokkumaɗa waɗe teddu ma s'il vous plaît a jarama ma artoy ɗo ane ɓeɗo faral lamɗo ane ama tijani fof ane ama tijani fof man garta ɗo hete tisi goɗɗo jeyɗum ko Talla Faye enɗam haalpularen walla fulɓe e seererade wurtini ɗum ko Talla Faye e Baba Mal ko ɗum kadi yahata ha ɗo ko ɗum saabi godal wi ina waɗanma oɗo tissu wona aadi hakkude mon wona suwoyner hakkude ma e godal e siftorde nde ɗo ñalade 19 lewru octobre 2025 goɗɗo o ko Hilaire Chaby ko jaggal manggal e nder dande leñol en ganda so tawi o arani so arani foof maɗa fawto koye koyɗe Oumar Wade Oumar Wade manager dande leñol Hilaire Chaby tissu makko kanko ne nanɗon goɗɗo o ko Barou Sall mo jumdolde masinator e darde mum e tinnare mum e ko waɗi ko e dande leñol to banggue hoddu e golle tiɗɗi ɗe golli hen godal wi aɗa handi hande e waɗanede ngal ɗo teddungal jarama goɗɗo o ko Mbakan Seck Mbakan Seck mo dande leñol o arani kono Oumar Wade ina wawi arandemo ɗo udditare nde kalnoɗen nde feeñi e 40 ans to dande leñol ko waɗi ko toon to Cices feeñi e ummiɓe awluɓe ummiɓe ha leydi Mali
ko ɗum saabi e nder orchestre Dande Leñol ina woodi hen biteɗo Mami Kanouté kañumne ina waɗa hen hakke bawde mum godal wi omo handi e waɗanede tissu Agumpa Tala Pai Olo Jotan Wai Yung Juli Wana PS, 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 PS,
kala ba toto malu tante kala bismillah kala wi yobe no ko yobe mudingol yobe en feccere wala seeda ko heddi ko min won mesnalam wala balalam e dade lañu ko dara no o woni yoton ko andi baba ma yiri dum moƴƴi on jaara bandiraɓe assalamu aleykum kalis komita sabu ndimaguma sabu jamaragama sabu ennama tijani baare arɗo tijani mono ɓeddo gonɗo welwulturema bandiraɓe mi salmini mon mi salmini dental ngal kamɓe kala no ɗoyno mi ɗiɗanima ceerno seydou Mountaga Cheikh gene tati ɗi kaala wino ɗe le 12 février 1964 ñande o majjete haare Badiagara o woni e maahi e maccita haaji o wattidi wiide futankoɓe ko gueɗe tati o wimi cukakam bonani o wimi sakaragam bonani o wimi maggam bonani neɗɗo jogue am ko gueɗe tati jiɗɗa ko cukaku jiɗɗa ko mammu jiɗɗa ko tagatagal o wiye cumakam mi janggi ɓurama mi reeni ɓurama o wiye cakatagal on mi yimmima e maggam mi feɓi diine noon cheikh wawino mi salminima mi salmini kadi mawna somi tawi koye dental Mamadou Ly Mouhamadou Mam Diak Bokar Sina Diak Maktar mo Fatou Diom wala sa jobo neɗɗo joɗa lawol on jarama noon godal on jarama fedde godal e teddinde oɗo tedduɗo sabu gueɗe tati gonɗe e aduna jikku e jikke e dalilu ɓe mbi sondu wonino ɗon lekki ɓe mbi sondu tella yumma maayi sondu sali ɓe mbi sondu tella bamma maayi sondu sali ɓe mbi sondu tella cikkima boni sondu sami ɗe wiyade koɓe cikke laaka boti kala gal ɗum cikki o ɗon ɗum ɗon ko jikku moƴƴo jogoɗa ɗum gudda yimɓe Allah rokkiɓe ɗum seydi maɗo dalilu neɗɗo mo juri koko sabi mbi yumum noon sa ɓuri yimɓe koko sabi mbima esa sambuko yaasi jom sukayɓe tan gongol ɓe mbi juttu nde ɓayla yimɓe fayla probléme dallu gudde ɗiɗmo ko yiyel boppam adna kafere to ɓe suuɗo sabayi nena yalla procédé guerre yalla seɗɗe yetti ceeɗu neɗo seɗɗe amna seɗɗe amna neɗo gan amna gën gënle amna mën amna mën le amna
Baba Gay Sidi Bokar Hamad Ndiongo Baba Aïda Hala Salon Sarr Birame Yoro Mali ma Ndiaye Marane mo ko daw ma jigéen ma taxawa yéen des bas Baba Ga ñaamina Sara na Thiam Birame na Thiam Mar Thiaka Ndiaye Assou Sarr Amita Sarr Ana Sarr Birame mo ju Salon Sarr Diouf Xaar Salon Diouf Aïda Wade Alassane Wade Baba Seydi Malick ay goto wa hande ɓuri chahma ay goto wa hande ɓuri ma sabu sinno woyi ñanede kono haala eɗi ɓoyi jaɓere kono kedde ɓoyi sayade chef ma ko yaari tuma kono ha joni haala kono haale baba baydi baba konngol e yeeso ma elaji hadema itin konngol seeɗantagal godal faade elaji baba seeɗantagal godal faade elaji baba ma il fete godal e kuuɓal e wettoro teddinde baba ma wuuseeda faamu sabu tinnare ma feeñi yimɓe ma kam e darde ma mantini ngam amɗaare ɗemngal pinal e pinal pulaar e o ñalawma hannde woɗat fiiɗimo defol ngayi lewlaɗo communication on jiyama ɗo wonande oɗon mbiye bisimilla ɗottamo ɗottama seeɗa tawa ayo baba kala ko mbanmi kala ko ƴettimi wadde e nokku ɗo mbami ya kala ko mbawmi dañde toon e moƴƴere mbeɗa yettira ɗum Allah wona min ko Allah ɗum noon onon banda men yimɓe ko mballon kam wiide alhamdulillahi rabbil alamin en yetti Allah gorgol kadi kono noon neɗɗo so yetti Allah ene foti yettude sababu malla ni mbiyen sababuji ɗi ene mawniɗo amduɗo yen somi fini e yeeso am mbeɗa yiya sababuji ɗi so mbeɗa danno woni ɗo woni caggal leydi mboɗa yiya sababuji ɗi somi joonima e télévision mbeɗa waɗi interview mbeɗa yiya sababuji ɗi somi darima e yeeso jamanu mi ƴetti micro haɗi am ŋabboni e dow seen mbeɗa yiya sababuji ɗi ko wona hande fuɗɗi ko gila komin suka nde tawno naala kagal ngal ɓooyi dande leñol duuɓi 40 kono baba ma Mansour Seck mbarsuña ko gila komin sukaɓe to kosɓe wadde noon mbeɗa yetta Allah mbeɗa yettunoɓe Allah kamɓe mbasu Mansour e dendagal ɓe wonnoɓe ɗo ene lusdiri baba ma a yettido yittido mbeɗa wawi hen yettude noon Sadi Flamen Mamadou Ndiaye Ba mawɓe ardinoɓe lasde Fouta jibinande Fouta woni Accawen en Ablaye Sy en taw enen fof ndenduno ɗon ɗo Thiaroye ala ko renndinno min noon so wona goto e amen fof ene jogui fulla mum ene jogui fayida mum hewɓe maɓɓe mi haali ɗum ñanden ko liggotonoɓe e bureau ji fonctionnaire uji kono noon yindeɓe Pulaar yindeɓe Fuutankaagal tagnoɓe wonde lasde Fouta jibinande Fouta gaga min tukki koye adinoɓe men wonde naalankoɓe bonnani ɗum cofnani ɗum on guiɗi ɗo sappo joɓe leere mbeɗa siftora min e Kolo
min ngari min jetti yimɓe fof ndiiri baaba maɗen ngari baaba maɗen ngari ɗum mbeɗa yettira ɗum Allah nano min tan goto de kono ɓe mbi ko baaba maɗen ngari haɗem naddi e nder galle mumin mbaɗano invité darmi oyto banggue beddo o cuuyni mi Samba Diop leede Amadou Sarr enen jooɗi ngoppu yimɓe ɓe fof paami to Samba Diop leede jooɗi niki ɗon ɓe sara maɓɓe jooɗi me maɓɓe o wi kam alhamdulillah rabbil alamin oɗo ɗaccuniide nana kaaka ko sahaa tan yondu ɗum ha yooɗa no mbaɗirɗa ni ngannduɗa minen gaɗinoma e dignal kadi ande gonɗa koye sahaa ma oɗo ɗaccu ɗum yo Allah walle ngallumi noon deke nana kaɗa wona hunde weeɓe e nder aduna o fof noon mbiyenmi par ce que mbiɗa fotte nanakoɓe heewɓe e nder aduna o minen fof noon nandi gurdam multipliateur uji ɗi sukaɓe tokoto ɓe machallah nanake ko nanake tan ko Allah wallat Allah hollat mi ƴettat guitare mi jooɗo e dow leefal uddita falantere mbiɗa ndaara hono leɗɗe ɗe coddina cirka gaccina garde koye mumen ha ɓooyi ko yimete ko adda hoore mum wona min noon ɗum tagi mbimi ko Allah ɗum no mbeɗa yettira ɗum Allah no feewi fuɗɗama ko ɓooyi haade dande leñol arde min mbaɗi lappi min mbaɗata lappol kono mini Malick Paté Sow bellel toon wondude Mansour Seck e Mamadou Ndiaye Ba min ni mbiyatmi mata ko on saaha ni e gurdamam ɓurno wel nde tawno mi ala no charge ɗonno kam tan ko yidde andude aduna o andude ɓiɓɓe adama en ɓe dañde sehilaɓe min gommi gila Dakar min mbaɗi ma won gure temedde tati pawni e duuɓi ɗiɗi sinno wonano ko babam sanki tawi min Côte d'Ivoire mi artatano walla min gartatano min continue ko ɗum wonno nanakagal ndeen min gandano dande leñol maji men kono ko ɗum wini min yimɓe ɓe ne jiɗi min emin jiɗi yimɓe ɓe emin jiɗi andude Afrique ala fof komin dañani on ɗon saaha min jettiro ɗum Allah wadde kala ko neɗɗo no waɗa yo waɗi hen ko wiyete ko wakkaltutanu lillahi sa wakkilima sami Allah Allah tawma hen so tawi koko boni Allah ma waɗe signal woppu sa woppani o ɗaccinma hen kala ko tawma hen ko hoorema so tawi koko moƴƴi noon Allah yawata walludema hen minen noon Allah walli min no feewi ɗum tagi mbimi mbeɗa yetta ɗiɗo sababuji fof nde tawno lawol ngol juuti sahaji metta mbeɗa siftara lasli Fouta min meeɗi yaade concert uji ɗiɗi ɓooge concert uji soirée ji ɗiɗi belɗi weeti haade amin taccu ta ndungu toɓi ha autoji amen mbawa ruttade dow min mbi ko koyɗe men mbaɗata min tacci tan ndungu kadi adi ƴiwonde wonde fuɗɗi toon e nibbere he min carrodiri lasli Fouta machallah zéro faute c'était une université une école min carrodiri mini Abdou Seydou Kaba e Assane Kaba Amadou Guelonga Sarr min majji min jantoye ko ɓokki sarankoɓe mbi jam ɗum ko bamal wona ɗo woni lawol ngol de kono majji ɓe ndeweɗa min jaha emin jaha min gari maayo woto nde wiye maayo Baleeru min tawi ɓe ɓeeri kam fof ɓe ɗaaɗima ena toɓaɗe cili ko gotina wonno ɗon min leliɗi les ciliki ena toɓa e dow amen ha weeti oɗon gandi ko findini min
laccire ha ko ena sahay hoyto bangi ureki ari tawi min o gaɓay min gummi min mbaɗi eerako yoɓe gaddan min laaɗa ɓe gaddani min laaɗa ɓe kolli min laawol min continue min ƴetti boode min jartoyi min tawi ƴetti ɗon oto miɗo hayre law men gari wadde ɗum ko seeɗa tan e lattude min mbaɗi wiide naala kagal o yoɓaani ɗum tagi hannde mboɗo welti sa yi mbiimi oɗo soko Oumar Fouta yo dara ɗo kan jallo en machallah yon gallo oɗon jogii noon ko teddini ko woni e balaɓe moɗon yo Allah waɗitir ceeɗal kono oɗo hooli on mbeɗa anndi somi ndaari gooto e mooɗon fof kulhuli gonnoɗi e am e Mansour e yidde famminde yimɓe ɓe famminde aduna o min gona sayseyeɓe min gona bonɓe ɗum ko Allah waɗe amen tan neɗɗo ko Allah waɗema hay sa dogi ɗum yettoto e maɗa ɗum noon yo Allah waɗe ɗin ceerɗal mbeɗa yetta sababu noon sababu hannde o onon gooɗa yo Allah wurno ndeɗo fedde yo Allah yettin fandare ndeɗo fedde mi wiyata ɗum ni fedde ko leñol woni ɗum par ce que la présidente naali ko haali ko woni ɗo ko waɗal dillata ɗo so renndinama tan ko ɗum woni gurdam so Allah walli waɗi cellal ɗum ɗo fof laatima woni yettima ɗo foti yettade ɗum wona leñol fulɓe tan naftortono tawno mbiɗa heewi wiide leñol fulɓe ene jogii fodde aduna o ene muusi aduna o ne faali ko ɗon aduna o tolni wona yimɓe ɓe noon ko aduna o tolni ɗon taccinte neɗɗo o tan ko ƴoƴere taccinte neɗɗo o ko nunɗal taccinte neɗɗo o ƴetta fof noon goppa ɗum e junngo Allah e barke nelaɗo sallallahu alaihi wa sallam goɗal kono fulɓe wiyatani fuutankoɓe ɗe kono fulɓe par ce que leñol pulaar kaala to ko fulɓe ndenndi ɗum sa yehii nder Sahel woni ɗeɗo leyɗele fof ko mbalɗum ko ene wawi wonde tiitode holno yimɓe mbaɗirta feere haa noon ko Allah fawi ko e balaɓe fulɓe min mbawa yettinde ɗum yettore haalirta ni wona mere Allah ƴettiri pinal gandal jambaragal wonde gongiyanke e gueɗe mbaɗe noon fof wayde ɗum e leñol fulɓe ko yidde enen sen darima e nder aduna o mbawen wallude leydi goɗɗi koto mbiyen enen ɓuuri wona en ɓurani kono noon wonko Allah ferininen lawol yomin ndew hen beele eɗen gona tiitode yo Allah wallu en ɓeydi sen lourde responsabilité ko heewi noon ma wi ena girbo en ena yanoy ɗum en ena famdina en mato ni eɓe jiiɗi eɓe korsini kono noon sa woni gonga yimɓe sa woni neɗɗo tiiɗo ganduɗa aɗa andi responsabilité ma sa daari caggal aɗa andi ɗum gummiɗa wona leñol fulɓe wona leñol hande tan wona leñol hanki wona ni hiccanki ko nder ko ɓooyi ɗum noon so Allah waɗi ɗum e balaɓe ma aɗa foti Allah ne jogii responsabilité e nder aduna o ɗo tolni ɗo ɗo aduna o majji ɗo leñol ngol ɓena jeeya e leƴƴi ɓurɗi wawde kono wallude aduna o jiiten laawol gonen e jaam sahaaji somi darima e seen mbeɗa yima taw wona mi haalpulaar en jimirtumi ko mbeɗa wona mere Allah waɗiri Baaba Maal wona mere Allah waɗiri daande leydi waɗi on responsabilité mi weele mi mette mi fawnda mi tamta mbeɗa foti ɗum tambade e juuri am ha yeeɗo mi salminima ceerno Makki somi salminima mi salmini ceerno Madani somi salmini ceerno Madani mi salmini ceerno Bassirou somi salmini ceerno Bassirou ne kadi mi salmini Cheikh Oumar Foutiyou Tall ane wondiɓe ma fof no tawno
a lomtima ɗo aani ɓe ngannduɗaa ɓe a lomtima denndaangal galleeji diineji gonɗiɗi nder Fuuta on balli kam noon balli kam no feewi galleeji diineji siilaaɓam sandaaji ɗi ɗo mbaawi arde fof e daande nde ñol no seereɓe mbaɗirte mi nana daali belɗe ene jima ɓuraal ngummo e leegal haa e leegal ene ngara samminde baaba ma wona naane fof daña ɗum kono on cuusni ka Allah jaaraama on jaaraama onone kadi oɗo mbaawi lomtaade kono leñol ngol fof mi yiɗo Seydi Diallo Oumar Diallo yonti gila lasde Fuuta haa jillitaare haani gartuɓe sehlam Elane Ndiaye wi mbalen orchestre wondaama goo wondaama nde min jooni o Oumar Diallo kanko ali arde amen wi Elane Ndiaye orchestre noon mbeɗa andi orchestre uji heddiɗi fof ko jogii ko kaalis haa sabba naggam nan ɗo min fawi ɗum e juuɗe ma an e baaba maɗa ngummo ɗon ɗo ene johon Suisse toɗon matériel de sonorisation wondama ne dañi kam ɗo suuɗa taw ko deynadi boye ko kanko jimmi sa jangi ardu soyi daña liggéey ma naftora jinnaɗe ma no Oumar Diallo la Oumar Diallo woni ɗo kodal on dañi woni noon mbiɗa wawi limtude ha heewa machallah on lomtima noon fulɓe ɗo baaba ma nana kagal ngal ko gonga yimɓe ɓe joni ɗo tolnaɗo e joni ɓe mbiyata ko o mahi galleji joni galleji makko mbaɗi piscinaji o soodi avion ngaji kono noon nanankewol tiguirigui wona ɗum woƴi ɗum ko yiɗede woƴi ɗum ko faamede woƴi ɗum ko hollede omo jogui importance minen emin jangguine ɗum e conservatoire de musique mi janggi ɗum Dakar mi janggi ɗum France wadde leñol ngol on jarama goto baba mal wi jon mbi leñol ngol jarama gila Fuuta jarama ha e nokkuji ɗo ene nder Sénégal e Mauritanie ɗo min mbaɗat concert aji yimɓe ɓe gara kebbina Amadou Bari ha heewa hay sinno ko samedi yo samedi ɓe joni ɓe gara leñol ngol ara min ganda korko wala taɓe baba ma walla dade leñol kono minen de kamɓe min ganda somin naati amin pore min yi leñol ngol mo yiyataki wolantaki leñol ngol walli min no feewi somin gummima ɗo ene kala min yeehi Amérique min yeehi Europe min yeehi partout concert fof moɓe mbaɗi ko gonga tubakoɓe chinois ji japonais ji fof mbatti yidde baba ma kono noon leñol ngol ɗaccani yeeso kamɓe tan gonat ɗon ɓe garda sehilaɓe mabɓe gaari ɗum ɗo ko fina tawa amen mo yentaki wolantaki sehilaɓal ɓene kadi Allah jarama on jarama Talla Faye merci beaucoup musicien ji dande leñol mi haali ɗum ñanden grand théâtre ko ɓuri ko heewde musicien ji dande leñol no tawno fina tawa fulɓe ene yooni ene yuɓɓe ene waɗi mbaɗ kala jimmol ngol ƴettuɗa malla gaaci ni e musique fulɓe sa dannima so tawi aɗa andi hoorema kala musique ɓe gaddanɗa ma andu leñol fulɓe ene jogui hen gueɗal taw waylata ko muɗum ko ene yaade jamanu waɗi sukaɓe tinnoɗo professeur Abdoulman a jarama no fewi
Aboubacry Moussa nane aɗa ikramata mo yettinani minen ko onon tan min darata onon windiyankoɓe machallah sehilaɓe ɓe fof nan ɗo henɓe ummusi nani kolliri ɗo henne no darime e Cape Town Mandela ene wonde Grèce joom suudu mum et Oprah Winfrey, l'une des plus grandes dames de la télévision des États-Unis. Wuti mo molnomi o umusi oɗo waɗi ɗum à chaque moment mo ganduɗa mbiɗo yaha événement ji mawɗi ko Allah rokkimo ko minen gumini e nokku goto komin funen no mine ma fo sekkni omo andi mi mbeɗa andi omo yiɗanimi jam yo Allah waɗane jam je suis très ému hande ko ɓerdam nde ene heewi dande leñol machallah ko famille les musiciens de dande leñol mbirumi ni ko ɓuri ko hewde mabɓe gona haalpulaar kono ɓe gari dande leñol ɓe gandi dande leñol ko goonga kalis no weli de kono dande leñol ko projet culturel ko hirande leñol ngol tagi min wadde dande leñol lasli fota ko hen gonnoɓe mbeɗa wawno wasa yaltude la société une troupe théâtre danse ɗum ɗo fof no wonna e nder lasi fota min e Mansour Seck e mbasu men mbi komin keɗoto ko e radio ji ɗi wonko manquere men hen ko par ce que musique haalpulaar tigiri momin jiiɗi o min nanani ɗum e radio ji ne pawe minen yumin gar min ñaagui permission ɓe dokki men permission min mbaɗi jellitare wadde dande leñol ko projet culturel ko yirnode kala kene nani e liƴƴi keddiɗi gonɗiɗi e nder aduna o yo dande leñol wonha musique haalpulaar nanire noon eyi mi wona al wona nelaɗo oɗo mbi ko waɗi hawna mata ko waɗi naala kadal tan kono noon kono noon mbeɗa joguino fimni duttimi kadi jogimi pellital duttimi kadi gandumi so taw Allah ittani ko satti waɗi gurdam e cellal to waaji ɓe goni to woni James Brown en woni Wilson Pickett en woni wonɓe wonɓe ha tengte e musique mo nannanomi ɗo ene nder Afrique saabu mbiɗa joɗade Amadou Siré Dia o wi kam an sa rentaki ma da indema nde ma yaa woɗɗimi ɓe men somi ɓurande oɗo kuyati sore kadia tan ɓe dañata jam il faut mi yaha mi ɓuroti mbanmi premiére enseignement dara avec Samba Thiam yo arta ɓuuɓandu o walli no feewi o ƴettama o yennama sasa ɓe mbima an kam mata ko guel cuɓel tan ganduɗa so yimi dande nde yimɓe ɓe ganda ni so tawi ko gorko yimat malla ko debbo yimat te naala goɗɗo wonɓe nanɗo o wi son paamino ko paammi ko e makko kanko e Youssou Ndour mawn nanguɓe ngelɗo jogel no haalirte wadde on omo jeeya yimɓe adiɓe dañde confiance e am neɗɗo noon ñametaki yaretaki mbeɗa salmina goɗɗo lawol gongol ma ñees Allah jarama a jarama ko tammiɗa ko yo Allah walli mbeɗa salmina Ahmed Ly pour toute sa prestation mbeɗa salmina sehilaɓo Boubacar Ba manama Sarr mon cher honorable yerima e mo yarani ndeɓele mo baccani kala mayi mbimi ko cuballo malata cuballo fenata cuballo janfota ko ane cuballo wonduta ko jaggal teddugal ngal mbaɗanɗa kam an goɗal teddugal ngal fof mi yettino mi ruttino e
jibade Abou Thiam gaari laaw wonɓe gooto e maɓɓe fof ene rema lowre ɓeɗe ñaagi Allah kadi ne kala ɗo nananke pullo woni yo ngandu wonani ɗo tan ko leñol ngo ko goo sahaaji ɗi nandani minen no min dañirno tan ha min mbaɗe lappi emin jaha emin jiino emin jimbo min dañe jime min potta yimɓe ɓe kalane min hono ko heewi ko ganduɗa ko min kutorimi ɗum min mbaɗi ɗum leppi ɗe ganduɗa beeli on sukaɓe joni ɓe ngala ɗum par ce que jamanu o koko wayi wadde tinnoɗen mballen ɓeɗo sukaɓe mbaɗen ɓe soutenir no hannirta ni ko ɗum saabi mbimi en mbaɗi 40 ans dande leñol to grand théâtre Allah walli en woni succès total aduna o fof no haala ɗum mbeɗa yetta dendagal arnoɓe e walluɓe ha ɗum wawi won yimɓe gummima ha Abidjan ɓe gummima Mali ɓe gummima Mauritanie kamɓe ɓe gari ɓe balli herde nde weeli mbimi ko heddi ko fonno yoɓede ko toyede to Bowal arène national mi waɗa ɗum gratis kono mbaɗirde muɗum ko puƴƴi walludede ɓeɗo sukaɓe Kar Diallo en toute la jeune génération mo ganduɗa ko génération nanankoɓe ɓe gara ko kondina koye mabɓe kamɓe jeeyi ɓe yeehi so yettima bammal ko seeɗa tan waɗat hen woto jawe kono jimɓe ko ɓeɗo sukaɓe ganda min mi wallama hami yettima ɗum jettimi ɗo yimɓe mammi mi darni ni maison de disque goto yedde wallodirde e mabɓe siññinirde mabɓe nangude juuɗe maɓɓe hollude ɓe aduna o dusde ɓe haɓe ganda kamɓe ne industrie musique holno wayi min dutto kadi min mbiyaɓe yoɓe gandu yeeso e caggal leñmaɓe Allah jarama on jarama sino ko sago mi ɗoɗo to ɗo yenne wona ɓe daro ɗo ko juutina tawno wonko Bob Marley wiyatno o wiyatno I have so many things to say mbiɗa jogui ko heewi ko jiɗmi yewtide e yewtide leñol ngol a tawno sa fuɗɗima aɗa yima gila aɗa woni duuɓi 13 welano baaba kono noon yimdi waani nene ene waɗa Podor wallimi ha ngandumi ko puɗɗimi yaade Ndar wallahi wonko jiimi ha heewi ko ganduɗa wona min jeeyi ɗum fotɗum yewtande hono leñol ɗo kono saaha haarani goto ko wama arda women sinaɓe waɓe noon nanɗo maɓe mbaɗ ɗum organisé mbeɗa salmina professeur Ibrahima Wa Ibrahima pabbale mo kende no hannirta ni wona hannde gom Ibrahima ari e ko ɗo Baba Mal mawninte wona hannde tan Ibrahima ari addude participation mum e famde sur le côté intellectuel l'œuvre de Baba Mal min mbaɗi ɗo anniversaire uji kewɗi kamɓe hen e Hamidou Dia en woɗɓe no tawno eɗen kaala eɗen kalda e aduna o ma to kamɓe ɓe nanta pulaar kono noon enen jogui des intellectuels haal pulaar en wonɓe ɗo en wawɓe haalande aduna o haɓe ganda tiguirɗi ndeke comme no Oumar Demba Ba windiri ni Baba Mal le message en chantant ko minen haal pulaar en min jimata mum caka kala komin jimi ene waɗi nafoore ene naftore ɗum noon machallah nous avons des intellectuels qui bawɗum yettinde no hannirta ni goɗal Allah jarama on jarama soɓe jogi noon ko ɓuri Allah jarama on jarama mame haalde kono noon yo gandu mbine moɗon ndendi goɗɗe ɗe no hannirta ni et la jeune génération je vais terminer par là ñanden ɓe waɗi remercier mi yetti mbimi neɗɗo so tawi ko mbaɗata ko ene waɗi barke ɗe woni ko layɗi e taariji mi yi wonɓe mani walla wonɓe gueɗe ɓe mbiye Baba Mal bimani Baba Mal ɗum ko yettere Allah seno koko soofi ɓe ñembataɗe ala kono noon
aduna ko jokka jokki so doole dokki yo doole kebo kono yotto fof gardo ene jogii hono ɗo foti dara jimbi ɓoldi qui a fait un excellent travail hewɓe ganduɗa noon ɗi jimbi ɓoldu wiyete ko baaba man ko mino ɓinndel wi ko gorko pourtant ko sin abou jumade kono afu makko gorko ko mino ɓinde arga e jimbi mbeɗe yetta sukaɓe men jibinaɓe France ɓe anduɓe noon ko toon ɓe jibina kadi ɓuri welde men dande leñol e sosade min puɗɗi arde min mbaɗa tournéji jettiɓe mantala joli tawɓe sukaɓe ɓe tokosɓe ɓe mbi hande a yimata a daroto min jimanma min nanano pular koye musique ma min jaggi pular ɓe jimini mi jamo donc moto foti waɗini ɓe jiminimi polel jeeri ɓe jimmi goɗɗo kono ɗum ɗon fof koko mbaɗa to jooni koko ɗum ɓuri welde men seydi Camara on e andu ko toon jibinoɗon oɗon mbawi wiide ni ko ɓurdelde français par ce que oɗon jogui kayitaji ma kono noon woni on ko leñol ngol woni on ko fuuta men kala ko dañnoɗon e expérience kala ko ɓe dañno expérience ɓe dañi ɗum e kaalis ɓe yetti fof ɓe mbi ko ɗo ɓe mbaɗat ɗum investir ɓe ballodira e leñol ngol ɓe duusa leñol ngol ɓe ɓeyde leñol ngol ko ɗumen coynano e moɗo mbeɗa wiya noon min e Mansour Seck sinno fof wonano emin tijjino ma génération goto ar mo ganduɗa ene wawi jooɗaade kala taabal e nder aduna o haalday kala leñol woni tubakoɓe woni chinois ji woni japonais ji kelɗo kadi e wonde fuutankoɓe no haalirta ni avec toute les valeurs e fuutankagal no tawno fuutankagal e pulaal ko gonga ko weeri ko mba jetteɗa jallo jetteɗa malla ni ko saar jetteɗa kono noon fuutankagal e pulaal ko jikko gila e galleji mo jikku sa yette belɗo jikku sa wonde innama aliyete jikku sa dannima jikku so tawi wonko waɗa e yeeso ma an ka halpular tan ma yetti ɗum ha yettoɗo foti yettade ɗo taw a bonnani hay dare ko gonɗa wadde noon banda men mbeɗe ñaagui Allah yo Allah jurnu gurnu meɗen yo Allah ɗaccuɗo seereɓe men ɓe sukaɓe men ɓeɗe kadi yo Allah walluɓe e oɗo jamanu mettuɗo cattuɗo kono noon woni ɓurɗittaadi e men e maɓɓe jewtiɗen e maɓɓe mbeɗa hewno ko wiide min ɗeyi walle mi seeɗa ko baaba baydi ma ko ancien combattant ndew artide o ruttiɗo galle alhaji baba Diop kono ƴettali kadi ko ancien combattant so heeɓi hono trimestre makko kaalis heewi seeɗa e poos mum omo heewno weltade ha minen fof ko noddat min balɗe tati o reggodirta somin kirta min gare jooɗe ɗo mi haala noon hooram no ndewmi mi ande noon hooram sukaɓe ma sa andinani ɓe bo hoore ma ɓe gandata te koɓe gandanma kone kadi ma walluɓe kamɓe e ko heewi wadde jewtiɗen ɓesguji men Allah jaara goɗa